Konon revue des titres ko sifa e kelle gadan revue no jayndeji leydi Sénégal en hawri no mbiɗen ni e alkamisa sappo e nayi e lewru décembre hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e tati e Lazabas no kewɗen waɗirde ni e kala saha hay batala ko wayli hen aɗen jogini en liste o non holno ɗum yaari e o subaka hande ko noon Adama Allah jarama enen timiɗo e jayndeji sappo e joyyi holni ɗum dawri hande Adama Diop jayde jiiɗe mbawi wiide Elazabas ɗi kewɗe majji garti e alhaali ñawoje ɗe par ce que ɗe gona goote hay ni o ganduɗa ko hesitina woni Barthélémy Diaz ɓeɗi garti hen poɗɗo kay kañumne e notiyade le 22 lewru ndu gonɗen ndu ɗum noon kadi ɗi garti hen ɗi garti e gueɗe banggue dawrugol kadi Elazabas gueɗe kewɗe ene tawe e nder ɗiɗon jayndeji hande kono noon jayde observateur holno dawri hande Adama nde groupe Futurs Médias jayde l'observateur no mbiruɗa ni hande e subaka hande o ɓe dawri koye alhaali tigui rigui ko fate e alhaali ɗum ko ganduɗa woni gueɗe ɗe ganduɗa ni ene haale ɗo e nder leydi ndi e kala saaha kono ene waynude Elazabas yimɓeɓe nattan nande ɗum ɗon ko wayno 94 milliards heewino ɗo e noppi men mo ganduɗa kay ko Mamour Diallo ka haalatono e mun wondude Habib Soumaré wondude kadi e oɗon 12 millions mo ganduɗa ko doro mo haalno ɗo henna to banggue omo ganduɗa jofi e jokkodira omo ganduɗa Macky Sall e omo ganduɗa woni Marine Le Pen wondude kadi Abdoulaye Seydi Sow e alhaali oɗon accusation tolniɗo e 100 millions francs CFA ɗum noon holtam ko to banggue leyɗele wondude kadi e to banggue fer mo falame ɗum ɗo foof Elazabas rendi kono ɓe mbi haalanoma heewi dille e o saaha hay batte ala to o wattini deƴƴama goɗɗum kadi gari yantude hen Elazabas Sara ko noon jayde Walf Quotidien kamɓene ɓe garti koto banggue dawrugol ɓe guila e Petrotim Diama gueɗe Pologne omo ganduɗa noon ɓe jiiɗi jofa ɗon ko o biteɗo Ali Nguy Ndiaye ɓe mbi ko gueɗe kewɗe pawdire e oɗo candidat ɗum ɗon woni ko jaydiyankoɓe ɓe e woni Walf Quotidien arti e o subaka ma janggo ɗum e nder hello mabɓe tati Elazabas kono noon jayde Source A kamɓene ɓe garti tigui rigui koye alhaali de oɗon Ali Nguy Ndiaye mo kaldeno hucciddemo hanki e ɓen ɓe ganduɗa ko loskoɓe ɓe e toon to sûreté urbaine e nder alhaali oɗon mo ganduɗa mine de Diama kalaɗo o ɗum noon kadi wonde e alhaali mo ganduɗa taw haali ka ɗon haala ko maître Moussa Diop détailluji ɗi ganduɗa kay ko fate oɗon audience foof ɓe garti hen ɓe gartine kadi e alhaali ɗum ko ganduɗa woni oɗon procès Barthélémy Diaz mo ganduɗa kay ko audience spéciale procès hors classé ɗum ene janggo e nder hello mabɓe joyyi Elazabas kono noon jayde Sud Quotidien kamɓene ɓe garti koye alhaali ɗeɗo ñawoji ɗiɗi nde Ousmane Sonko nde hayni omo ganduɗa Barthélémy Diaz ɓe mbi ko Sonko et Bart retiennent leur souffle e o saaha kam kamɓe we goto foof nana motti fofango mum no hanniri ni saabu oɗon audience spéciale toon to cour suprême e alhaali Ndiaga Diouf paami ɗum ko ñande e nogas e ɗiɗi lewru ndu gonɗen ndu verdict kadi jowtiɗo e gartirgol walla ala omo ganduɗa woni leader mo Pastef e nder doggol dawriyankogal ngol woni liste électorale ɗum noon kam ko hande e jogore wonde ko hande ɗum jogori andede ko makko ko kanko Ousmane Sonko kono noon jayde Besbi le jour ko kaɗon ɓe jokki ko ganduɗa kay ko alhaali Ndiaga Diouf ɗum ko hande wonata e yesso cour suprême jaafoɗon ko ñande 22 wonata ndeɗo lewru gonɗen ndu e yesso cour suprême mbi ko Bart face au feu en tout cas ɓe mbi wonde so tawi oɗon cour ɗum wonno yaari alhaali to banggue ƴeftude décision ngaji mabɓe e gandu kam omo ganduɗa woni Barthélémy Diaz o perdan ɗum ko ganduɗa woni oɗon mairie o perde gueɗe makko ɗe ganduɗa kewɗe ɗe o ardi e o saaha ɗum ɗon ene tawe e nder ndeɗon jayde Besbi le jour
direct news alhaali tumogol ngol ganduɗa kay o parangol e mo ganduɗa Macky Sall wondude Aly Ngouille Ndiaye Mimran woni oɗon société wondude e Ndiaga mo ganduɗa ko Ndiaga Ndiaye ɗum noon woni koɓe garti ɓe mbi ko namdal jaynankoɓe ni mbaɗi El Hadj Abbas ɓe mbi beele oɗo maître Moussa Diop o ɓurtinani trop e ɗiɗo haalullaji namdal ɓe mbaɗi kamɓe jeydiyankoɓe kono kadi ne tawe e nder direct news omo ganduɗa woni ko candidat walla mbiyen mbir mo Benno Bokk Yakar Amadou Ba on paami e helle mabɓe ɗiɗi ɓe mbi ko Amadou Ba ko hande kay waɗata déposé ɗum ko ganduɗa woni caution mum ngam wawde jeeyede e ɗiɗon sumgoji tijaɗi kono jayndi les échos maître Moussa Diop kamɓe ɗe ko hen ɓe garti hakkude entre les mains du procureur o woni kay koye juuɗe omo ganduɗa woni procureur Aly Ngouille Ndiaye noon kañum tentini oɗon plainte mo waɗi o docteur mo ganduɗa ko Ousmane Cissé wiyete kañumne heɗanoma hanki sûreté urbaine kañum jogui oɗon enquête nana waɗa enquête o taw noon waddata enquête o ko mode fast track woni taw ko enquête kay mo ganduɗa ko keñoraɗo no hanniri ni goɗɗum ko tawete e nder ndeɗon jayni ko alhaali kay e sumgoji payaɗi ɗi woni présidentiel février 2024 ɓen ɓe ganduɗa ko terɗe jeeyaɗe e commission mo ganduɗa ko contrôle woni e yurnitoɓe ko fate alhaali parrainage o El Hadj Abbas ɓen de ɓe gandama no hanniri ni ɓe mbi tout sur les 21 membres fof kako ganduɗa e nder ɓeɗon nogas e goo tergal ngal ganduɗa kay suɓaɓe taw kay ko conseil constitutionnel suɓiɓe tigui rigui ɓe mbi ko les attributions droits et obligations fixées gueɗe ɗe ganduɗa kay toɓe jofana hayda banggue e poddeli e gueɗe ɗe ɓe poti wadde foof ɓe jofanama ɗum no hanniri ni goɗɗum ko tawete hen o woni le roi di Yela on paami ko Baba Baydy Mal ɓe mbi ko Baba Baydy Mal rassure ses fans omo totta hoolare ɓen ɓe ganduɗa ko fans uji makko e konngol makko o wi jamais je ne vais arrêter la musique même vieux sur une chaise avec ma guitare je vais toujours chanter a famille konngol ɗiɗon El Hadj Abbas ko wiide tan kanko Baba Baydy Mal o wi hay saaha goto o jogorani woppude ɗum ganduɗa woni musique kadi ɓen ɓe ganduɗa ko yiɓɓe mo ɓe yoɓe gandu hayso naywi maw jooɗo e 16 omo jogui guitare makko omo honkana ɓe omo yima no hanniri ni El Hadj Abbas kono noon jayde le témoin jayde le témoin quotidien présidentiel 2024 kamɓe ɓe garti koye omo ganduɗa woni Boun Abdoulaye Dione Mamboy wondude Mamboy Diaw wondude Aly Ngouille Ndiaye ko namdal ɓe mbaɗi ɓe mbi beele wona ɓeɗo jogor wonde liɓoɓe omo ganduɗa woni Amadou Ba ɗum noon ɓe garti tan ko hokkude yeeru no wano ni El Hadj Abbas e oɗon régime mo PS parti socialiste ɓe mbi wonde kañumne daɗano e alhaali baɗanoɗo hono ko ni e ɓen ɓe ganduɗa ko défecteur uji en mo ganduɗa ko Djibo Leydi Ka wondude Moustapha Niasse eɗen gandi ɓen no yaruno ha PS perdi hen ɗum ko ganduɗa woni pouvoir wondude kadi ɓe garti e départ mo ganduɗa woni Macky Sall wondude e Idrissa Seck ɗum ko a faami koye tampinino tigui oɗon parti au pouvoir gonnoɗo woni maître Abdoulaye Wade Amadou Ba noon ɓe mbi beele kañum ma waw wadde réussir après tout ɓe ganduɗa ɓe limtuɗen ɗo Boun Abdoulaye Dione en Mamboy Diaw en eɗen gandi ko toon gonno Aly Ngouille Ndiaye en beele maw waw dartade no fewi o wasa rewde ɓe limtuɗen ɓe to ndewi ɗo El Hadj Abbas kono noon jayde point actu ɓe mbi ko le PS et l'AFP parti socialiste et parti alliance force de progrès woni mo Moustapha Niasse e AFP ɓe nde kam e o saaha nane jaggani no fewi omo ganduɗa woni candidat Amadou Ba tigui rigui ɗum woni ko jeydiyankoɓe garti e o subaka hande kono noon jayde le quotidien indemnité aux militaires invalides à la retraite en paami ɗum noon ko hankini en kalin ɗum ɗo en e ndin damordi ndi ganduɗa kay ko koninkoɓe ganduɗa ngakkiraɓe to banggue terɗe munen noon sen kaldiri hono noon kadi wonɓe e retraite ɓen noon witeɓe e semga woni e fannu oɗon de o mo ganduɗa wiyete ko Mansour Seck o waɗi décoré omo ganduɗa woni Macky Sall e ngal ɗon baɗal bangal fayida ɓe mbi ko ce geste aura pour
conséquence de remonter le moral des forces de défense et de sécurité. En tout cas ngallo badal be mbi wonde ma waw dum ko ganda hokkude ni ciusal e fartange tigirigi ben be ganda woni force de défense et de sécurité El Hazabas. Kon jaynde le quotidien Adama Diop. Le soleil mbidi ko le soleil taw d'abord jaynde le soleil pour la fin du dictat dum ko ganda woni to bangue ko fate commerce libre, durable et inclusif. Macky Sall non kongude mun kadi ha joni tigirigi o holliti hen gongaji kewdi di o yaltini o halani ben be ganda ko fedde nde don tamminde alhali commerce woni OMC, Organisation mondiale du commerce non woni ko tawete e nder nde don jaynde le soleil. Le quotidien. Le quotidien bitsiki en beni donc a chantan mi ben El Hazabas Vox Populi. Voilà, Vox Populi ko alhali représentativité di don sumgoji hanki di ganda kay mbadama e nder wertango leydi ndi be mbi ko résultat ji première tendance uji di ko fate odon élection be mbi ko wonde dum woni ko fuddama andede be mbi non e nder be don El Hazabas hen joyo central uji majeur woni be ganda ko CNTS FC wondude e INSAS ben be ganda witebe ko FGTS B e CSA be don de ngoni joyo be ganda kam El Hazabas en damina ko beedo de buri kam o saha heftinede to bange en jencude walla to bange e carte dum don ene tawe e nder ndedo jaynde Vox Populi. La Libération. Merci. La Libération jaynde Libération no biiden ni ko révélation tan walla gede godde ganda tan ko kantorinde kewi hen alhaali wargo o mo ganda ko badanodo gérer odon station service tonto Touba be mbi ko yimbe didude taw ko pompisten liggorobe e station ngaji pompobe e gaz walla bien lowobe gasoil jafodon walla essence be don de mbadama placé en garde à vue et alhali odon élément ji di ganda kay ben be ganda ko wadobe enquête be de be puddi hebde gididi alhali assassinat o ganda wite ko Bara Cissé konon goddum ko tawete hen ko alhaali kay goppitgol hanki kina wona hakke sappo e jeegomo be ganda kay koy terde jeeyabe e Pastef jaggonobe enen ndumba e nder dumbirdi di ko caggal lebbi jeenayi e nder dumbirdu o mo ganda wite ko Yarga Sy non e nder mabbe kanyum andinama heddoto koy e détention no hanirni be garti e dalilaji ko sabi dum non El Hazabas konon batinde ton ko jaynde stade cioftal balli jaynde stade ngaran e alhaali Europa League be mo ganna non teskina e mantina hen bibbe Sénégal nabe hono Sima wondude e Ismaïla Sarr e mo ganda ko Iliman Ndiaye be mbide be don kam e o saha njofi tan ko wadde qualification dum non en tawe e nder nde don jaynde be mbi seul la victoire arrange Simba e wondude Ranger Simba e ben be ganda kay ko club makko mo woni o ko polgu tan wawi e mujjude mabbe be me ganda ko l'OM Olympique mo Marseille en pami ko bibbe dido Sénégal nabe wombe ton teskabe woni Iliman Ndiaye e Ismaïla Sarr andinama non de don barode be Sénégal nabe e o saha kam en jogor huccindirde koy ben be ganda woni Brighton tigirigi no hanirni alhaali kadi Ligue 1 jaraf hakkunde mun AS Pikine be mbi ko dimanche de dum wonata supporteruji dide gor hen fof kam be mbi supporteruji Pikine mbada interdit wadde déplacement mato ko hoto bange fitinnaji di Sadio Mané, Pape Sarr wondude e Lamine Camara ben non kolitama ko sacré e nder dunde Afrique dum non kadi ene tawe e nder jayni de goddum ko tawete hen handball deuxième meilleure buteuse pami ko rewbe troisième meilleure passeuse ko ben goni be kebden Sénégal nabe woni Soukeyna Sagna la classe mondiale kanko woni deuxième meilleure buteuse en même temps troisième passeuse troisième meilleure passeuse dum non kadi en jahen be kolliti e nder Ligue des Champions hanki e bannodo e onon tableau ben be ganda kay ko Paris be mbi ko Paris évite la désillusion e Paris kay darni hanki koyde no fewi El Hazabas ngam kay wasde dum kay wadde qualifié walla ni mbele ne wada qualifié ko dum woni ko be mbadi kono non dandude hoore mun wasde e yaade dum ko ganda woni Europa League
CAN 2023 heddi tan ko lewru ɓe mbi noon omo ganduɗa ko gonɗo e diagnostic en kaali Nampalys gañiɗo ɗum ko heccanke wonno e club makko Lens. En tout cas Nampalys fait peur ɓe mbi o saaha Nampalys ene joga kuluhule no hanniri ni. Elhadj Abbas ko ɗum ɗo woni ko gaddanɗen bandiraɓe to banggue ko siifa e kelle gadane robine diaydeji leydi Sénégal.